Bonjour à tous et bienvenue dans Tech24. C'est un artiste multifacette et un entrepreneur hors pair. will.i.am prête son image à la marque Lexus. Comment cet innovateur geek anticipe-t-il l'avenir? Tech24 l'a rencontré. Séquence Willpower, c'est à suivre. jagirɗa hoore ma kono bonnaw ni no kamniɗo ni walla ko neɗɗo baylowo sarɗeji baylowo laabi mbeɗa sikki ko ɗum ɓuri hawrude mi hamnaki tan mbeɗa hamnade ala mi hollat yiyande am komi neɗɗo kollowo yiyande mum jeeɗa koye umminɓe to e amérique ko wiyete code.org ɓe miiju men ko jangguinde sukaɓe code woni bindi informatique beele code informatique heɓorani wonde ɗemgal kesal coding woni bindi informatique ñanden mbeɗa haalanno homon binnago hono jiruɗen yimɓe ɓe jeeta bindi ɓe yimɓe ɓe mbawa jangude bindi ɓe ceerani e men sabu enen en jiyata bindi informatique ina heewi e men ɓe mbawa windude bindi informatique haɗani ina heewi e men ɓe mbawa yaade gaga kutoraki bindi informatique ngam hollidde hono ngoori ko bindata e téléphone ma ko aɗa jala ɓe jiyata bindi ɓe siftortan an hoorema a yiyata bindi informatique ko bindata ko e téléphone ma ko bindi informatique dognata ɗum jamanu ina yaha tan yiyoɓe bindi informatique ina ɓeydo sohlede ɓen e wiyeteɓe développeur e miijo ma holno gande kese ko ɓuri waylirde jamanu men ɗo e duuɓi nogas gande kese mbayli aduna o ɗo ɗo jareten yettima ɗo ganduɗa sohlani kaɗa fada ha haala e télé mbeɗa ganda ko kewi ya e twitter tan ma yi gande kese cegodiri belliri aduna o te ko yeeso tan fayi holno ɗe mbawi waylirde aduna o ha ɓuura ɗo aɗa andi eɗen mbawi miijade ɗo ɗe mbawi waylide ha heewi hono banqueje ɗe joɓirguel apple hono apple pay ma wahlit no jaɓodirten kalis ni guel heɓor wencide ɗum foof mawnuɗa ko e leeɗe taariɗe los angeles hande ko a darogal yimɓe hewɓe hol konngol ma faade e yonta keso o konngolam faade e yonta keso o ko kala ko mbawɗon heɓde joni ƴette cuɓade hen ko ɓuri kuccane kala ko faati e science kala ko faati e gande kese kala ko faati e karallagal kala ko faati e mat électronique ingénierie te gone walloɓe koye mon sabu ina laabi e nder wuro ma kalis heewirani noon ha wawa jangguinde yimɓe foof kalis ina ngakki kono foof mankani ina heewi ko ina heeɓo ina heewi ko ina waɗo gande kewɗe ina keeɓo e nder internet oɗon mbawi ƴewde wone blog uji walla jahon youtube jangon bindi informatique wona tan ko ma yeehe université noon ina moƴƴi sabu ko toon janggaton no yimɓe liggorto e société ji toon janggaton laabi liggorɗi nden noon so on jeehi ha on coosi société ji mon ma on gandu no liggorto ɗon e yimɓe mon kutorɗe jot mon o e ko nafata jeehe internet jangon gandon ha heewa so on jiiɗi ɓeydude jangde université balle ina ngoodi soko boursuji leyɗele men soko boursuji goɗɗi jomen jawɗele yarlitiɓe ɓe mbawɗon liggodirde ina ngoodi coson société ji mon hande ɗo ɗo jareten hay batte falaki on hay tus haɗani on ko pellital tan